Jam hiire mon, banndiraaɓam leñol Fulɓe. Jam hiire mon, foofirooɓe ɓamtaare, ɓe ngalaa e yedditaare. Jam hiire mon, musidɓe rewɓe, worɓe, sukaaɓe e mawɓe. O ko giɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe. Mbiɗa ari yewtidde e mon yewtere nde ngannduɗaa ƴoogumi nde ko to ɓuri luggitde e ɓerndam faade e leñol ngol, ngam rokkude yiyannde mum e ñaagaade denndaangal ɓiɗɗo pullo jiɗɗo leñol ngol, jiɗanɗo ɗum jam, mbele mbaawen rentinde miijooji men, cakken peeje, njuurnoɗen, njuurnitoɗen, ngam waawde yuɓɓitinde e ŋarɗinde guurdigal men. Hannde noon ko ñallal 15 lewru jolal, woni 11ɓuru, hitaande 2019. Tawi konngol ngol ɗoofortoo ko ɗo e wuro wiyeteengo Ravenna, e nder ngenndi Itali, woni Agnam Ravenna. Banndiraaɓam, sikke alaa, Ceerno Mamadou Samba Diop Murtuɗo wii, so tawii leñol ne jogori maleede, ɓesngu maggol jooɗoto, ɓe laamndondira e koye maɓɓe holno mbatten. Wadde, banndiraaɓe tedduɓe, holno mbatten? Jeewte ngarii keewii e nder yontaaji dewondirɗi ko faate kinɗe Fulɓe. Yoga e gure, caɗeele naati ɗumen, ɓe ko nde hinde, ɓe ko nde hinde. Yiyaa heen ɓuri ɓuri e seɓi seɓi, enɗameeje keewɗe taƴi e nder heen. Tawi taƴgol ɗam ɗoon enɗam, ko oɗo wiyee ko nde ɗo hinde, oya wiyee ko ndeya. Ɓe pooɗondira teddule hakkunde maɓɓe, walla yaw lombo ɗoon, hay renndunooɓe ni hinde, walla jiidunooɓe enɗam, miijooji mumen ceerta e ɗuum, jibina kadi hare e hakkunde ɓeen. Wadde bannda men, yonti nde njuurnotoɗen, njuurnitoɗen, dawol kala ko ñawli ɓuri kaytungol, ƴeewen hol peeje juumtuɗe mbaawɗen yiitude e ngol ɗo leñol to senngo kinɗe. Bannda men, so tawii wontii leñol woodi, ɓe ne mbiya minen ko min ɗum, ɓe ne mbiya minen ne kay ko min ɗum, addanta yimɓe ɓe dañde jam, ko gooto kala heɓtinana goɗɗo o ko innitorii ko yiɗi wonde ko. Gooto kala reena ko mum ko, reentoo ko goɗɗo ko. Ittanaa mi geɗal, mi ittan ma geɗal. Ana gasa won annduɓe ngaddunoo mbaadi kinɗe e nder leñol ngol, etee eɗen njoortii ɗo Geno moƴƴo o, ɓe ngaddiraano ɗum yiɗde bonnude leñol ngol. Won ko ena ara noon so ɓooyi, tawa ne famɗunoo doole jibina nafoore, walla wonno waanoo jibina caɗeele. Ko waawno wonde fof, hannde enen ƴeeweten ko holko poɗɗen yuurnitaade. Sen mbii nde ɗo hinde no woodi, nde ɗo woodaani, sikke alaa ɗum jibinta ko haala. Jooni noon, mbele en njaɓat fof, walla en caloto fof? Sinno ko sago, caloɗen fof, njaɓen innde wootere ken Fulɓe, heddii noon kala jogiiɗo gollal ene waawi nootoraade gollal mum. Kono ɗum weeɓaani hannde ɗo tolnaa ɗo. Haadi sellanii en, en ndonkii salaade fof. Wadde hannde min woni miijam ko ngarten e jaɓde fof. Woni yiɗde leñol mum. Ko so a rewii ngal ɗo jaɓɓal ko juuti a dañaani sago ma, njuurnoɗaa kadi feere wonde so ene wona. A remii ɗo a dañaani, ƴeewoyaa kolongal gonngal. A ɗanniima e ndii leydi a dañaani, njawtaa leydi ngondi. A gollii ngal gollal a dañaani, ƴeewaa gollal gonngal. Nguurndam ko noon wayi. Ko adii nde njolaten tigi tigi feere ngadduɗen. Hannde haalooɓe haala kinɗe walla dukooɓe ɗum, ene gasa e yontande wonɓe nganndaa kinɗe Fulɓe e keewal mum. So tabitii ko jaɓde fof, ene gasa won ko en nganndaa woɗɓe nganndi, kono ndokken ko ngannduɗen ko kinɗe 14 e nder leñol Fulɓe. Mo ngannduɗaa oo ɗo wiyetee ko Baylo, walla ni mbiyen, ngadoroɗen, mbiyen oo ɗo wiyetee ko Bammbaaɗo. Holko saabii eɗen ngaddira hono noon? Njiɗɗen ko rewindaade fodde jokkondiral e doggol alkule, mbele hay e kaalgol ngol waasa o adoraade o wattindoro o, hoto feeñde heen ɓurɗo e ɓuraaɗo. Ana woodi Bammbaaɗo, no woodi hinde mo ngannduɗaa wiyetee ko Baylo, mbiyen ɗiɗi. Woodi biyeteeɗo Buurnaajo, mbiyen tati. Woodi Ceɗɗo, mbiyen nayi. Woodi Cubballo, mbiyen joyi. Woodi Gallunke, mbiyen jeegom. Woodi Gawlo, mbiyen jeeɗiɗi. Woodi Jaawanɗo, mbiyen jeetati. Woodi Labbo, mbiyen jeenayi. Woodi Maabo, mbiyen 10. Woodi Pullo, mbiyen 11. Woodi Sakke, mbiyen 12. Woodi Sarif, mbiyen 13. Woodi Tooroodo, mbiyen 14. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗee ɗoo kinɗe won heen jogiiɗe golle maantiniiɗe, won heen ko bele ndenti. Kono ko waawnoo wonde fof, mbele jam dañee e leñol Fulɓe, jiɗɗo fof yo nootoro hinde nde yiɗi. Mbiɗo sikki so tawii kinɗe Fulɓe limtaama tan, ma wood biiɗo, "Ii, holi nde hinde nde de mi woowaani ɗum?" Mbiɗen, "Eey, mbele jam dañee, a gooŋɗi nantu gooto fof e ko yiɗi ko, haadi woni wonaa ko lorata." En kaalii ɗo hinde mbiɗen ɗum Gallunke. Ko nde woni nde won heen mbiyata maccuɗo. Eɗen nganndi ko faati e maccungaagu seeraani e haaleede, nde haalaa fof ene adda dillere e nder renndo men. Haadi woni en mbaawaa deƴƴude ɗum. Renndo ngo waawaa deƴƴude ɗum. Sahaa fof artat. Wadde yontii cakkanen ɗum feere e dow deeyre e ganndal e njuɓɓudi. En keɓii laamde so tawii woni yedditaama macungaagu, ɓeen ɓe ngannduɗaa nootortonooɓe ɗuum walla noddirtenooɓe ɗuum, jooni holno ɓe mbiyete? Kinɗe keddiiɗe ɗe kala hinde nde ɓe ndiirani, joomumen mbiya, "Alaa, minen on keƴataa ɗo." Wonaa kamɓe tan, kala diiranɗo hinde nde goɗɗo jeyi, waɗat haala. Sikki alaa, ko gonɗo ɗuum, paarnortooɗo ɗuum o, ko oon waawi innude hoore mum. Kono haadi enen fof ndenndi leñol ngol. Min kaaloowo ɗo o, ene gasa ni so wonaa hoddaaɓe, nganndaa holi hinde nde jinnaaɓam nginnitorto. Min kam, so tawii ko goonga, sinno hannde no wonnoo hinde ngenndiyankaagal, so rokkanooma innde ko ɗuum nootortoomi, kono caɗeele ngalaa, kinɗe fulɓe pop kala heen nde nawtaami, alanaa kam saɗeede. Jooni noon, so en ngartii ɗo gallunke, ko wiyetee maccuɗo, won heen mbiyata. Haade wiyaama holno ɓe mbiyetee, jaabawol mum ko ndee ɗo innde nde anndaa. Heewɓe ne mbiyatnoo gallunke walla gallunkooɓe. So en ƴeewtindiima ndee ɗo innde, ande waawi huutoreede he kaa ɗo ngonka, mbele jam dañe. Sabu so a ƴeewii won e gure, ma taw ɗoon leegal ɗo innitortooɓe ɗuum ɓe koɗi ɗo wiyetee ko gallu. E nder Aañam tan, ene jogii wuro, ma taw ɗoon to wiyetee gallu jeeri e gallu waalo. Waɗde noon, so en nduttitiima haa to njimri, won ko sukaaɓe pijiratnoo, nana jimol no woodi, joomum wiya, "Salaamaale mon gallunkooɓe," ɓe mbiya mo, "Yaa wuur gallu." Ɗum won ko jannginatnoo. Banndiraaɓe tedduɓe, to bannge ɓuri ɓuri e seɓi seɓi, ɗum ko jiyanɗe keewɗe ceertuɗe. Mbaawen kadi seerndude yiyannde renndo e yiyannde diine. Won ko woni diine, so ñaawooje mum njaltinaama jooni jooni, ƴiiƴam rufa. Ete, won ko woni e diine, to bannge jiyanɗe joomen hakkillaaji en, ko heewi mbiyata ko wonaa noon fotnoo waade, hay so wonii ɓe cuusaa haalde haa laaɓa. Njiiden baaba gooto, baaba maaya, eɗen ndona, gorko nawa geɗe ɗiɗi, debbo nawa geɗal gootal. Ɗum ko jaɓde waɗi ɗum. Njiiden joom galle gooto, aan mbiyeɗaa yaa wottine teewu, miin yo mi wottine laru. Ko diine addiri noon. Njiiden joom galle gooto, aan kettaneɗaa wutteeji gaylaa, miin mi hettane kiti koŋ. Diine won ko haalata ɗoon. Waɗde noon, mbaawen seerndude hakkunde diine e aada. Mbaawen seerndude hakkunde diine e leñol. So tawii ko leñol kaalaten, holi e men fof hannde baawɗo daraade woonda, wiya kuuɓal ɓesngu fulɓe e winndere nde fof ko juulɓe? So wonaa cuusɗo reedu walla mo anndaa, alaa goondoowo ɗum. Hannde, leñol koko sarii saakii to bannge koddigal, jiyanɗe keewɗe ceerti. Waɗde noon, diine wonɓe juulɓe haaldooɓe ɗum ɓe ene njogii ñaawooji mumen no njiirata. Kono so en ngartii ɗo leñol ɗo, leñol kañum jogii ko cañu ko wiyetee ko leñol. Banndiraaɓe tedduɓe, so wiyaama gallu, gallunke, innde galle ene teskee ɗoon. E ko wonaa ɗum ko, sen naati e inɗe kinɗe Fulɓe. Ndaaren tuggi bammbaaɗo mo kaalɗen haa yettoo tooroodo. Gorko tooroodo wiyetee ko tooroodo, debbo mum wiyetee ko tooroodo. Debbo baylo e gorko baylo fof ko baylo. Buurnaajo ko debbo e gorko fof ko buurnaajo. Ceɗɗo ko noon, cubballo ko noon, gawlo ko noon, jaawando ko noon, labbo ko noon, maabo ko noon, pullo ko noon, sakke ko noon, sariif ko noon, tooroodo ko noon. Kono so a arii e hinnde nde won e yimɓe mbiyata maccuɗo, so a wii gorko o maccuɗo, mbiyata debbo o ko korɗo. Ɗum ene tinndina ɗum ɗo wonaa e fina tawa pulaagu. Pulaagu, so tawii noddirii hono ni ngam teskaade potal aadee e banndum, innde nde gorko rokkaa nde ko ndeen innde debbo rokkaa. So a teskiima maccuɗo e korɗo, ko safalɓe mbiyata Abdu e Amatu, ma taw jooni jooni ndee ɗoo innde, kaa ɗoo ngonka nokkaa ko e ɗemngal gonngal. Diine noon ne ara, addora ɗemngal. Laamu ne ara, addora ɗemngal. Banndiraaɓe tedduɓe, teeŋti e innitortooɓe hannde enɗam Bilaali. Maama Bilaali, yo moƴƴere Geno wone makko. Maama Bilaali ko ganndaaɗo teddungal mum, darnde mum e neɗɗaagu mum. Kala juulɗo hannde paamɗo hol biyeteeɗo Bilaali, o jaɓata hinnde wootere ngara keeroroo oon, kanko o jagga hoore makko, o jeyaaka e oon. Ɗum ko heen senngo. Senngo wonngo ngo, Bilaali, macungaagu mbiyetenoongu ngu, ɗum wonno wayi to bannge annduɓe, to bannge daarti, ɗum ko goɗɗum en ngaraani ɗo semmbinde walla hoybinde innde walla wiyde ko ɗum ɗo tan woni goonga. Lefol men ngol fof e juutde, haala ka e heewde, ko jaabtaade ngal ɗo laamndal wiyɓe, so tawii en mbiyaani ɓe jooni noon maccuɓe, holno mbiyeten ɓe? Walla so tawii ɓe mbiyaani koye maɓɓe maccuɓe, holno ɓe mbiyata koye maɓɓe? Ko mbaadi haala. Kono miin mi wonaani to senngo mboɗo joopoo ɓeya mi wiya koye mumen kaaldatmi. Ko leñol ngol kaaldatmi. So a wii kam cubballo mi wiyete naam, so a wii kam maabo, so a wii kam sakke, so a wii kam sariif, so a wii kam gallunke, so a wii kam fof, mi noototo mo. So a wii kam maccuɗo noon, mi noototaako. Sabu mi gooŋɗinaani, mi wonaa dimo. Miin e mon fof. Banndiraaɓe tedduɓe, wonɓe ngannduɗaa so tawii haala yaltii, ɓe paamata heen ko ngoppee jaabondiral, ngoppee duko, hoto kaalee e ɗum ɗo, njaggee heen ɗemɗe mon, curoɗee, hoto on njoopteede, hoto on kaɓeede, hoto on njenneede. Kono bannda men, won kone mema koɗo, ko joom galle yiili. So leñol dañii saɗeende to bannge gollal, walla dañii saɗeende to bannge haalande, so ɓiɓɓe leñol mbii kaalata, uure nde nde sellata. Eeraango giɗo mon Ibrahima Umar Kan, katante leñol mo Añam Yeroyaaɓe. Ɓee ɗoo yimɓe ɓe ngannduɗaa mahiiɓe e ndiin ɗoon maadi, haa so a arii e nder mumen, nana wooda biiɗo ma miin ko mi maccuɗo, nde wannoon mbiɗo fasni baabam. Nana wooda biiɗo ma miin ko mi maccuɗo, kono mi wonaa maccuɗo dawneteeɗo. Nana wooda biiɗo ma miin ko mi maccuɗo, kono alaa e mon baawɗo wiyde kañum halfimi. Ɗum fof e waade ɗon. So kalfuɗo yo, so kalfaaɗo yo, so dawneteeɗo yo, so mo dawnetaake yo, mi haalaani innde diine. Min Ibrahima Kane Katante Leñol, mi haalaani innde diine. Mi yahaani deftere Qur'aana mbiyeni sen njehii toon, wontata ko saɗeende wonde. Sabu so mi wiima toon no tooroodo wiyetee e Qur'aana, jaabowol ngol waɗat gagga. So mi wiima jooni no cubballo wiyetee, ko noon. So wonaa taw ko jogiiɗo gollal inniraa gollal ngal, kala innde nde memɗaa e nder kinɗe, so a ruttiima to diine Lislaam, a tawat toon caɗeele waasde yiitude ɗum fodde no ngoowruɗaa e no nganndirɗaa e no njiɗirɗaa ni. Wadde, ngannden koy ko maa jam waɗa nde jamaa juulee. Hannde e nder gure men, eɗen kaɓa. Ɓee ko Fulɓe, ɓee ko Tooroɓe, ɓee ko Rimɓe, ɓee ko Riimayɓe. Eɗen kaɓa hannde e pelle. Fedde ɓe, fedde ɓe, fedde ɓe. Ko waawi wonde fof, ngonen dental gootal, mbadden junngo e faandu, njiiden yumma e baaba, nootoɗen e innde Pulaagu, caggal nde ngonɗen Fulɓe enen kala, kala jogiiɗo gollal ene waawi noddireede ngal tawa saɗeende alaa. So tawii hannde biyeteeɗo ko gallunke, walla biyeteeɗo ko gawlo, walla biyeteeɗo ko tooroodo, ummiima hannde wuro nayi, roondiima cipporgal, naatii e saare, kala jiɗɗo sippude kosam ɗam, so ne nodda mo, noddirta mo ko Pullo. Oy Pullo. Ko noon wiyata mo. O wiyata on, min mi wonaa Pullo, ko mi tooroodo. Koko roondi ko o noddira ɗum, sabu ne woodi hinde innitoriinde innde leñol ngol. Ɓeen ko aynaaɓe. Kala hannde e meɗen doondiiɗo liɗɗi addi e nder jeere, wiyetee ko cubballo no liɗɗi maa ɗi poti. So a jooɗiima hannde e nder cañirka, walla mbiyen nokku tan ɗo sañetee geese, ɗaldugal ne yaha ne arta. So won jettiiɗo ɗo ne yiɗi soodde ko lefol, ko waɗi wutte walla wudere walla goɗɗum, o wiyata ma ko maabo, ɗum ɗo no foti. So a hawraama aɗa roondi wowru walla unugal, walla aɗa jiimi e laana aɗa seha, wiyetee ko jam waali labbo. So a tawaama e ɗatirka, aɗa gaala laɓɓe walla tengaaɗe walla paɗe, aɗa ɗata, wiyetee ko jam ñalli sakke. So neɗɗo yettiima e ma hannde, wiima, "Min de laamdotoomi ko hadaaya, ko mi taanum Muhammad, mo jam e kise ngoni," heddotoo ko o hokku ma yettoode wonde, kono aan dogata e hakkille ma ko wiide mo haydara. Wadde noon, so tawii a ƴeewtindiima, so a ƴeewtindiima, so ƴoyre arii ne haale, huunde nde fof ko won tan ɗo nokka, woowe watta huutoreede e ngoon senngo. Nana wiyee, "Kaari ne ƴoƴi hay jaawando." So feere arii aan daama, gila e tinndi men haa e daari men, wiyetee ko dewel jaawando ari wii ni walla waɗi ni. Ɗum won ko tindinta. So tawii jooni jooni wiyaama hare ene darte ndeen petelaaji, gaawe, laɓɓe e ko nanndi heen, wiyetee ko seɓɓe. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe tedduɓe, njuurnitoɗen ngonka leñol men, cakken peeje no nguurduɗen. En njii Won he nokkuuje ɗo ngarata, tawa yimɓe ɓe aɓe njogii woɗa e nder maɓɓe, wiide wonde miin baylo jooɗotaako e leesam. Won wiyooɓe mbaldam, won wiyooɓe ndaɗɗudam. So baylo jooɗiima heen, so ummiima, fulle ndoondi walla wise ndiyam. E nde nede won e leece ko baylo tafi ɗum. Ay, ɗum ko jiyanɗe e aadaaji keewɗi. Tawi ngannduɗaa, sen ngartii ɗo leñol men ɗo e mbaadi kuɓtidinndi, hay neɗɗo gooto fotaani eleede, fotaani famɗineede, gooto pop ene haani ittude geɗal, totte geɗal. Banndiraaɓe tedduɓe, wadde so tawii neɗɗo dariima ɗo jooni ne haala tan, haalaaji jaajɗi, wiyetee o de elle gawlo. Kono mbele gawlo wonaa anndiraa ko haala, kono gawlo wonaa lemseende. Ko ɗum gollal, ko jokkere enɗam. Kaari e kaari njiidi, sa anndi mo njiiduɗaa njaggondiron. Kaari e kaari njiidi, ndeentoɗaa bannde hade ma fergitaade e mum. Fodde ko haalan ma ko njiiduɗaa e goɗɗo, njogoɗaa e ɗum weltaare, so won ko njogiɗaa ndenndon. Banndiraaɓe tedduɓe, sen ƴeewi renndo kinɗe men, tawi ko senngo nafoowo, so tawi hannde bammbaaɗo firliima, falindiima hoddu, ngam teskaade mo gooto fof ne haani ittaneede geɗal. Nana jooni jooni, o fiya hoddu, o wiya nduɗo ko maakari. Ƴeew, so fii maakari, o wiya ɗo macungel jeya, macungal jeya. Macungel ko pamɗinaaɗo, macungal ko mo innde mum bonnita. Ndeke hol jeyɗo ɗo? Ko dimo tooña, wiya jiyaaɗo. Ɗum ɗo won ko jannginta bannda men. So omo fiya maakari, sa ari aan mo ngannduɗaa ka maabo walla ka sakke, teskotoɗaa ko ko dillata ɗo ko wonaa aan haaldete. Ngitta jawdi ma, mbiyaa mo ndah, mi juuranii ɗo sehilam gallunke ne wiyee kaari. Ay, o itti geɗal, o holli teddungal. Jooni jooni tan, o ummoo ɗoon, o fiya fantan walla njaru. Tan njiyaa goɗɗo ummoo, itta jawdi rokka mo. Walla fodde weltaare yana yaasin. Walla fodde weltaare fiitoo laɓɓe, tawa mo ngannduɗaa ko joom ko wiyetee tundaram laaɓɗam, ko wayno Kummba e Saara. Banndiraaɓe tedduɓe, ngol leñol ana jogii ko heewi ko foti yeewtidde e nder mum. Ngol leñol ana jogii ko heewi ko foti hiñje, ana jogii ko heewi ko foti duuñje, ana jogii ko foti hannde daranaade ko wonaa haɓtude e nder mum. Kono bannda men, so tawii ne haalee deƴƴaaka, ala e sago peeje ndaɗɗe. So kaari ari yetti, gayni yehi. Kaari goɗɗo ari yenni yehi. Kaari goɗɗo ari wi ngoppe haala. Jooni holno nafoore yiitirte? Holno nafoore yiitirte? Won dente, won kaalirɗe ko faati e kinɗe haaletaake heen, kono teskoɗen. Teskoɗen. Ko kala ko haaletee ko boni, haanaani haaleede. So tawii haalirtee ko haa yimɓe njiitondira, paamondira, njaada, ngittondira geɗe, tottondira teddule, haalde nde bonaani. Nde Joomiraaɗo haalata nde, fecci yimɓe ɓe gooto fof e sifa mum, kono haɗaani nde o rutti omo laɓɓina haala ka, o wii ko onon fof koye ngannde ko onon njiidi yumma e baaba. Kono enɗam ngootam nde o wiyata noon ɗe ko denndaangal juulɗo o noddi o wii noon. Ete moƴƴinee enɗam mon ɗam so tawii njiɗɗon ko maleede. Banndiraaɓe tedduɓe, ñaawooje gannde, ɗum ko ñaawooje gannde. Ñaawooje diine ko ñaawooje diine. Leñol ko leñol. Mbaawen faamde ko wiyetee leñol. Teddinen annduɓe men, laamɓe men, moƴƴuɓe men, mawɓe men, alɗuɓe men e hatanteeɓe men. Hay gooto woto jaggu ɓuri banndum. So wonaa tawa oon banndiraaɗo ko ɓuraaɗo. Holi ɓuraaɗo? Mo ngannduɗaa neɗɗaagal mum e leñol ngol ene ŋakki. Holi ɓuraaɗo? Mo daranaaki gollanaade leñol ngol to bannge pinal mum, ɓamtaare mum e dental ɓesngu mum. Yo taw ko keefeero. Banndiraaɓe, njaafo ma wood mo ngol ɗo konngol toosi e nofru mum. Mbiimi, pullo, yo taw ko o keefeero, haadi kaalata ko leñol, keeferaagu makko ngu haɗaani on jiidude, haɗaani on renndude leñol. So kaalata noon ko diine, diine e ñaawooje mum. Sa woni juulɗo, ƴeewata ko diine holko lelnan ma ko, ngabboɗa ɗum sa yiɗa tooñde. So kaalata ko leñol, kaalata ko leñol. Wadde noon, banndiraaɓe tedduɓe, heewi kaalɗo wiya ko kaalata ɗo ko, holto ɗum woni e Qur'aana, holto woni e Shari'a, holto woni e Hadis, holto woni ɗo, holto woni ɗo, holto woni ɗo. Kono hoto njejjiten, holto woni e leñol? Leñol. Yoga e men hannde wuurɓe jogiiɓe faayidaaji, so ngaskinaama, ma taw to puɗɗe mawɓe mum adiiɓe ene hasii won heen ngonaano e diine. Kono woto yejjitde, ay ɓeye ɓe ngonaano e diine, ko to maɓɓe ɗo de Geno rewnu ma, neɗɗo e neɗɗo, neɗɗo e neɗɗo, keeci e keeci, ranga e ranga, haa yettii hannde ngonɗa aan paarnortooɗo diine. Ene gasa won ɓe Allah danndi e ɗum, kono noon won kadi ɓe ngannduɗaa ko noon ndokkira. Banndiraaɓe am tedduɓe, mbattondiren hakkillaaji, teskoɗen. So saɗeende arii, eɗen kaala. Oo ɗoo ne huɗa, oo ne ƴattoo, oo ne yenna, oo ne yetta, oo ne jinnga. Denndaangal kamɓe waddooɓe ɗoon ɓe, yo ɓe ngado teskaade tawo enen de ken leñol. Sa ƴettiima goɗɗo, ƴettiɗaa ko ɓiɗɗo leñol. So a fiyii, piiɗaa ɗoon ko ɓiɗɗo leñol. So a jinngii, cuɓiɗaa ko ɓiɗɗo leñol, jinnganɗaa mo e dow ɓiɗɗo leñol goɗɗo. Wadde noon, musidɓe tedduɓe, en mbiino e jeewte men ɓooyɗe, jeeyoowo geeraaɗe haanaani teeɗanaade wera. Banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe am fulɓe winndere, banndiraaɓe am fulɓe winndere, ngannden koy wannoo laafa e hoore ko alsilamaagal, so wattii ɓuucaade ngaandi, kaan weddi ni. Banndiraaɓe tedduɓe, ngannden koy so ɗaɗi ngonti buruuti, joomum maaydata ko e rafi. Njaay Saydu Aamadu wi, so tiba watti ñaamde cammeeje, nokku o ɓooyat hattaade. Bannda men, ngarten e enɗam pulaagu. Ngarten e enɗam pulaagu. Hol mo meeɗen daraade, ñaawɗen ɗum, hol sabaabu o wuurnaani ɓamtaare pulaar? Hol on? Ene haawni boom, ko daraniiɓe leñol ngol ɓe, won heen njaggi ɗumen ko ɓoccooɗe, ko bolle puuyɗeeɓe, ngalaa ko njogii, ngalaa ko ngoni, ngalaa ngartam. Banndiraaɓe tedduɓe, paamen koy, leñol so ene saaya, wonaa tan finde ni tan saaya, saayrata ko ɗemngal mum e pinal mum. Jaŋdeeji ngaddaama e men, jaŋdeeji moƴƴi. Jaŋde lislaam, en ngoni juulɓe, eɗen njettiri ɗum Geno. Jaŋdeeji ngaddaama, jaŋdeeji tuubakiri. Heewɓe njanngi heen, ngoni annduɓe, mbaawi golloraade fodde ko naftorto, njogiima kiraaɗe mumen, mbaasi doomaade. Jaŋde ɗemngal men yalti, heewɓe njanngi, ceeri hannde e humam binnaagal. Banndiraaɓe tedduɓe, ngannden koy, aɗa waawi finde, njartodina, mbiya a natti wonde juulɗo, yo Geno danndu en. Kono hay gooto e men waawaa finde wiya natti wonde pullo. Nde won noon, wonaa aan waɗi hoore ma pullo, wonaa aan jaɓata wonde pullo, wonaa aan saloto. Kono noon, ƴeew wonde pullo moƴƴo o, katante leñol wi, waylude yettoode mum ko yawde baamum. Banndiraaɓe fulɓe, taweede mi e luuteede mi, mbatte hakkille e ngol ɗo leñol. Pelle jolooje hoto ndenndin en. Fedde woodaano, hannde woodi, janngo koko iwata, Geno ko itta watta. Pelle gure, sabu leeɗe hoto renndin en. Pelle falnde sabu gure hoto renndin en. Pelle leyɗeele sabu keeri pewaaɗi pecca e leyɗe men hoto ndenndin en. Pelle kinɗe hoto ndenndin en. Mbaawen rentude, ndennden miijo, njaɓen ko en leñol gootol, njaaden e kala ko ne suuɗa ngol. Ngoonɗinanen mone fof mbaadi ndi yiɗi ndi haade woni lorata en, bonnanta en. Kaari ko nde ɗo hinde, kono no rimɗaani ko oya galle ɓuri rimɗude. Ɓee ɗo ko yettoode nanngam, ene fecci e pecce ni. E ɓee ko ni tan ngonno ngonti ni. Ko waawi wonde fof, ken ɓiɓɓe Aadama tan. Ko waawi wonde fof, ken fulɓe tan. Njaggondiren, njiiden yumma e baaba. Banndiraaɓe tedduɓe, mbaawen moƴƴinde kaa ɗo yonta, ngannden koy mo alaa ko waɗi, alaa ko jaŋtante. Ɗum noon mi tonngira tan wiyde, so laamndal wiinoo ko jooni noon, so on mbii ɓe mbiyetaake maccuɓe, walla ɓe mbii ɓe mbiyetaake maccuɓe, hol no ɓe mbiyetee? Mbiɗo yaadi e innde, yo ɓe mbiye gallunkooɓe, gooto o wiyee gallunki. Foti ko debbo ko gallunki, foti ko gorko ko gallunki. Mbaawen seerndude haala ngarka haalde diine e haala ngarka haalde leñol. Ko heddi ko, mballondiren, njaaden. Hoto mbonondiren e nder koye men. Hoto mbonondiren e nder koye men. Hoto njennondiren. Hoto njeeyondiren ni gannde eɗen paarno, tawa ni koye ɗemɗe goɗɗe. Ene moƴƴi janngude faama, alaa baasi, kono noon neɗɗo foti faarnoraade ko ɗemngal mum. Ndaroɗen keɓen geɗe men e nder laamuuji leyɗeele ɗe koɗɗen. Ngoppen bonande kala gonnooɗo heen yo woppu. Ko aan yoonnata nguurndam ma, goɗɗo yiya ɗum, yooɗe ɗum teddungal hakkunde ma e bannde en. Hoto ngonen e lobugel men, cikken ken mooɓre waawde gasnande hoore mum huunde fof. Neɗɗo yonaani ko ma goɗɗo yantondira e mum, nde wooda ko waɗa, wooda ko gayni. Njaaden, mballondiren. Enen pop paamen won ko wona e dow mum. Won ko foti wonde ngoƴa ɓuutaaɗo hade goɗɗum. Won e leyɗeele njaggaɗen ken bonɓe. Won e leyɗeele njaggaɗen ken ƴiiƴiiɓe. Won e leyɗeele njaggaɗen ken wattan boniiɓe. Ndaroɗen tawa ŋarɗinen ngonka men e nder winndere nde. Ŋarɗindirten ɗum ko gooto pop ɗo woni ɗo, yo jaggu ko kam haaldete. Mbaasen teskaade kaaloowo ɗo o de min njiidaani fedde. Kaaloowo ɗo o min njiidaani wuro. Kaaloowo ɗo o min njiidaani hinde. Ngooɗo noddaango fayi ko e kala ɓiɗɗo pullo jeyaaɗo e leñol ngol, foti omo nana ɗemngal ngal, so nanata ɗemngal ngal, nanoowo ɗemngal ngal yo nantin mo. Ngusten e hakkunde men, ngitten haa laaɓa, o ko njuddu jeeri, o ko to jibina, o ko ga jibina. Leñol so ne hiña ɓiɓɓe mum ne weddo, so ɓooyi ko ustoto ɓeydaaki gasat. Banndiraaɓe tedduɓe, mbaawen jogaade sutura e nder leñol men. Mbaawen jogaade sutura e nder leñol men. Ngoppen bonondirde e bonnondirde, ɗum won ko bonnanta en. Mbaasen yeeɓde dariiɓe wiyeteeɓe ko ɓamtiiɓe tawi yaadaani e neɗɗaagal. Mbaasen yeeɓde e teeɗanaade e abbaade wiyeteeɓe ko alɗuɓe tawi yaadaani e nuunɗal. Mbaasen yeeɓde e teeɗanaade e abbaade wiyeteeɓe ko annduɓe tawi yaadaani e nuunɗal. Kala ko neɗɗo woni so jeyaaɗo e men, mballondiren e makko so won ooñaare, kaaldiren e makko ngam Geno e mbaadi newiindi, o arta e men, o yaada e men. So jeyaaka e men ne, ngittanen mo geɗal, teddinen mo. Sa teddinii goɗɗo tan, teddin ma. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, e nder ɗee ɗoo kinɗe 14, so alaa ko njejjitmi, kanje pop ɗe calminaama, ɗe njuuraama, njaaden, ngonden, ndesondiren, yo gundo res gundo, yo elo res elo. Ɗum ɗo wonaa e leñol gootol kaa ɗo haala joopi. So tawi ko diine haalatee, ko yo juulɗo res juulɗo. Allah wi ko "At-tayyibatu lit-tayyibina." So tawi ko e leñol fulɓe, aan pullo res bannde, mbele njibinaa hono ma. Ɗo wonaa bannde hinde, wonaa bannde wuro, wonaa bannde asko, kala mbiimi ko bannde. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, mi salminii on, mi juuriima on, e mi arta tan e innitaade laawol gonngol. So won ko weñii heen kadi, ngaccon hakke, ko yiɗde feewnude tan. Kala mo ene waɗa lefol yo tinno, yo waɗ lefol deeññowol ɓesnguuji ɗi, yo waɗ lefol yeewtere artiroore hakkillaaji renndo, yo waɗ lefol jannginoowol, yo waɗ lefol kollowol yiɗde yimɓe ɓe e jiɗondiral mumen e jaadigal mumen. Ngannden koy, so tawi boni ko enen bonanta. So wonno wayi noon, ma daartol ñaawoy en janngo. Enen hawrunooɓe e ɗiɗo sahaaji, sahaa ganndal, sahaa pinal, sahaa hakkilantaagal, sahaa fartaŋŋeeji mawɗi, njooɗoɗaa e nder suudu ma, kaalaa konngol aan tan gooto, yalta saroo e ujunnaaje e ujunnaaje, etee wuura fodde duuɓi duuɓi. Ɗum kadi ko Geno ñaawri noon. Noon, banndiraaɓe tedduɓe, oɗon njarloo, oɗon njaafoo, mi resndii on ngol ɗo konngol nguurndam e maayde. Ko giɗo mon Ibrahima Umar Kan, katante leñol mo Aañam Yeroyaaɓe, tonngoode muuɗum to bannge weeyo Farayse woni 00033 6 44 23 79. On njaaraama. So tawii ko to senngo Senegaal, ko 00221 70 484 3295. On njaaraama Pulaagu, giɗo mon katante leñol hofni on, ñaagi mon duwaaw, duwanii mo on, ñaagi mon yaafuya.